Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Placo TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande mon lortake ɓe tindinoje meɗen fere fere. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗuɗɓe sinki deidei ko larani hala Facebook. Ɗuɗɓe ɗon mbiya yake feere a tawan aɗo a waɗa connecté ha Facebook maɗa tan sai a tawa goɗɗo deidei wari publie hunde ha compte maɗa Facebook, ko photoji feere ko vidéo ji ko nandi be majum, sai a tawa ɗum hunde feere yake feere laftinine laftare deidei a yilata ko himɓe maɗa giya ɗum. E nden bo yimɓe maɗa deidei ami en maɗa to goɗɗo laari ɓe publie ɗum ha compte maɗa ni, goɗɗo feere tammata ko mana ɗum an publie ɗum, ɓeɗo kositira ɗum an on publie hunde nde may ɗo, ko ɗum hunde wonde ko ɗum nde woda fu, sai a tawa deidei yimɓe feere ɗo kositira banta goɗɗo mere. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo pe'inana mi ƴami lawol ngol a tokkata bloka deidei warta goɗɗo fotayi publia hunde ha journal maɗa, ma bo identifiya deidei be kuje ɗo maɗa to wari waɗugo publication ji mako, ko identifie be maɗa bo lawol ngol a tokkata waɗa deidei ami en maɗa sobiraɓe maɗa waɗa giyata ɗum. Ɗum hunde on deidei mettude goɗɗo waɗa banni man ɗo, deidei hosa kujeji a tawa yake feere photoji ɗi kandayi, hosa ya publie ɗi ha journal maɗa, ma bo identifie be inde maɗa to wari waɗugo publication muɗum. Dalila may ɗo min mbiya accuwa min gara min gaɗana en vidéo may ɗo musamman min tindina en deidei no ɗum tammi salorago. Amma miɗo hokka on muñal on giyan min ɓurtaki ha vidéo man ɗo, banta bo wunoɗon yugo deidei famɗugo wakkati e ko nandi be majum ha hedde ko min gaɗana on vidéo ji banta nonon bo wunoɗon may ɗo ɗum mari saɗima seɗɗa. Dalila may min mbi harayi min acca deidei chaine meɗen joɗo banni ɗum wala waɗa vidéo ji. Dalila min mbi accu min gadda vidéo ji may ko da min gurtaki, min ɗo ɓedda hokkugo on muñal. Arande man ni to en gadi en mari haje majum sai en nasta nder Facebook meɗen en puɗɗa tindinore. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro deidei kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni. Ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni. Ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on deidei kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tangi jite warugo deidei ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata deidei vidéo may ɗo ngol fottani on. Tangi jite warugo ha les babal commentary, on accana min commentary je encourage ta min heɓa min gada ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on tangi jite warugo deidei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Da Facebook meɗen banni sai en nata dow majum. Ɓawa to en nati dow majum ɗum maɓɓitanake en banni. Jotta misalu ha mi holla on deidei ko larani hala identification je mi wiyata en may ɗo, deidei to goɗɗo waɗi misalu ko identifier be maɗa, misalu jotta nda ɗo ɗum compte am, to mi dirta ton on les ɗo misalu deidei nder publication ji yawwa nda oɗo ɗo halari jotta Youssoufa Adamu ɗo identifie be am, nda photoji ɗi mota ɗo je publie ɗo, min mi anda ka majum hankon ta publie ɗum ha deidei kuje ɗo journal am, o identifie be inde am. Misalu les ɗo nda ɗo fu nda ɗo nda publication ɗo ɗum goɗɗo on identifie. Amma to goɗɗo feere anda ɗo to lari ɗum ha compte am ni sai tammo ɗum min publie ɗum, to mi mari haje deidei mi bloka ɗum, lawol ngol mi tokkata mi waɗa publie mi bloka ɗum warta goɗɗo fotayi deidei publia hunde ha journal am e ko nandi be majum. Ɓawa to nasti nder Facebook maɗa ɗum waranima banni, mi tammi on pama deidei tinnore nde mi tindinta boɗɗum, yiɗi on gartanande hakkilo boɗɗum heɓa pamon. Sai a wara deidei ha alama didi ɗiɗi seragal jungo maɗa ñamo ɗo, ma bo mi wiya didi tati, sai a mema dow maji. Ɓawa to a memi dow maji ɗum waddanima banni, sai a dirto les, sai to a wari ha catul avant dernier ha ɓe windi paramètre et vie privé, paramètre et vie privé ha catul avant dernier, sai a nata dow magol. Ɓawa to a nati dow magol ɗum maɓɓitanakema banni, sai a wara deidei ha dow paramètre ni, sai a nata dow majum. Ɓawa to nati dow majum banni ɗum maɓɓitanantoma, sai a dirto les be hakkilo, a dirto les be hakkilo, sai to a wari deidei nda ha ɗo ha journal et identification, mi tammi on dari boɗɗum journal et identification, sai a wara nata dow majum banni. Ɓawa to a nati dow majum to nda ɗum ɗo ɗum waddanima information ji may ɗi pat maji deidei ko marɗa haje désactive ugo e ko marɗa haje active ugo man fu. Nda misalu ɗo ɓe ɗo ƴama deidei mo a mari haje deidei publia hunde ha journal maɗa, qui peut publier sur votre journal, mo foti publia hunde ha journal maɗa, sai a wara a nata dow majum banni. Ɓawa to a nati dow majum a lari ɗo ɓe holli a wawan a sufta ami en maɗa, sobiraɓe maɗa to ummake ɓe mbawan ɓe publia hunde ha journal maɗa, ko ɓe binda hunde feere ɓe gerɓa e ko nandi be majum. A wawan bo garta ɗum dow moyennike ma, min a lari jotta mi warti ɗum je amin moyennike ma, jotta min tan foti deidei publia hunde ha journal am, sobiraɓe am fu fotayi. To a mari haje sobiraɓe maɗa publia ma sai a acca ɗum, to a yiɗa bo sai a warta ɗum dow moyennike ma, to nanema ai dole a wartai ɗum, nanema banta an kam a wi a wala haje deidei himɓe publia ɗum, sai a wara mema dow moyennike ma banni tan, jotta sai a waɗi a yiɗo a active ɗum. Sai gara deidei ha ngol chatol ɗiɗaɓol bo, deidei ɗo misalu en gaɗu to a acci e himɓe sobiraɓe maɗa mbawa publia deidei kuje gonɗe ha deidei ko ɓe mari haje ha journal maɗa, to ɗo to ɓe publie may kam moye be moye giɗɗa lara ɗum,
a yiɗi himɓe sobiraɓe maɗa dara ɗum na ko a yiɗa. Misalu mi mbawa naten dow majum banni, bawto nati dow majum nda misalu ha chatol arandewol ɗo to a acci ɗum tout le monde dede himɓe pat mbawa dara dede ɗum ko himɓe publia journal maɗa. To a yiɗi bo a warta ɗum ɗo ami en maɗa tan sobiraɓe maɗa be sobiraɓe maɗa man, ami en maɗa e nder ami. To a yiɗi bo a warta ɗum ami en maɗa tan sobiraɓe maɗa tan. To a yiɗi bo a wiyan sobiraɓe maɗa mai amma banda wane be wane. Ɗo bo a wawan a sufta a wiya wane be wane tan ko nandi be majum. To a yiɗa ko moye lara ɗum sai a warta ɗum ha chatol ngol ragarewol ha mowaynike man. Jotta misalu mi wawan mi warta ɗum dow mowaynike man mi mema dow majum banni, mi tammi a laari ɗum warti am blé. To jotta ɗo min tan foti lara dede to himɓe publie hunde ha journal am. To ɗo on lawol koyngol ngol a tokkata waɗa dede to a yiɗa himɓe gaɗa ko larugo ko himɓe publie ha journal maɗa, sakko ma ɓe giya ɓe tammo ɗum an publie ɗum ɓe gositirma goɗɗo mere. Mi tammi on paami. Jotta sai en gara dede ko larani nda ɗo hala partage ugo e stories maɗa. Misalu jotta to a wari a wati statut misalu mabum stories ha Facebook maɗa, a yiɗi himɓe partage ɗum na goɗɗo ma partage ɗum publia ɗum ha je muɗum na ko a yiɗa. To a yiɗi ma sai a nasta dow majum banni, misalu ɓawo to nasti dow majum ɗum maɓɓitanake ma. To a yiɗi himɓe dede gaɗa ko hosugo e stories maɗa e statut maɗa hamɓe ma publia ɗum e partage ɗum ha je maɓɓe, a wawan a acca ɗum dow wi ɗo. Min a lari message am dow wi min yiɗi ɓe dede ɓe partage. To mi yiɗa ɓe partage sai mi warta ɗum dow alama non ɗo sai mi mema dow non mai banni. Jotta goɗɗo fotai hosa dede kuje ɗo an partage ɗum ha compte muɗum ma bo ha statut muɗum. Mi tammi on paami. Sai nder to les ɗo dede ko larani hala identification, dede mo foti laara dede identification. Jotta ɗo en acci hala dede ko larani hala publigo hunde ha journal, en garti hala identification. To goɗɗo wari publia hunde sai identifié hawra be wane heɓa views. To jotta mo foti laara dede identification ji maɗa ɗi himɓe gaɗanma, misalu sai a wara nasta dow majum kanjum ma banni. Ɓawo to nasti dow majum kanjum a suftai tout le monde himɓe pat giɗɗa na, ko sobiraɓe maɗa ɓe sobiraɓe maɗa, ko sobiraɓe maɗa e ko nandi be majum ni. Ha wara les ɗo ha ragare ɗo misalu a wawan a sufta e mowaynike man, an tan foti yi'a ɗum, a yiɗa himɓe giya ɗum gam heɓatama goɗɗo hotitirma goɗɗo mere ko nandi be majum, sai a warta ɗum dow mowaynike man. Jotta banta a lari min mi wartiri e am ɗo, to kanjum ma jotta an tan foti lara dede e ɗum ko a publie mai ɗo, ɗum ko himɓe identifie yaade de compte maɗa, girɓe ha compte maɗa e ko nandi be majum. Nda kujeji mai fere fere to tan mbiyen tindinai ɗum pat majum. Jotta nda ɗo dede ko larani hala validation, misalu nda ɗo validation. Jotta sinto goɗɗo identifie, ayi dole to goɗɗo identifie ɗum signalte ɗum holle wane identifie dede kuje be inde maɗa yiɗi publia hunde mai ɗo ndeya compte maɗa fu. To jotta misalu ɗo ko ɓe nofotoɓe ha chatol ngol a yerdina ɗum a warta ɗum, to goɗɗo publie hunde ni identifie be inde maɗa ɗum accepta be hoore majum na sai to an accepti. To a mari sai a nasta dow majum, misalu en nasta dow majum banni. Ɓawo to nasti dow majum to a mari haje ɗum publie bo be hoore majum ni, to identifie be inde maɗa ni ɗum dilla tan a yerdake na sai to a jaɓi. To a yerdake banni mai sai a wara activa kungel ɗo banni, misalu banni to activi ngel warta koɗa goɗɗo publie hunde ha journal maɗa ko ha kuje ɗo identifie be inde maɗa ni ɗum publie to be hoore majum tan na sai to a accepti. To a yiɗa bo sai a wara dede a mema dow ngel mai a désactive ngel banni, a désactive ngel ɗo to ɗum wattako sai to ɗum ƴamima. Mi tammi a faami. Sai en lorto dede ko larani ha nda chatol ngol mai ragarewol dede ko larani ɗo bo a yerdano dede ɗo bo dede ko larani ɓe ɗon mbiya jotta to goɗɗo waɗi publian hunde ha journal maɗa man ɗo ɓe signal ma taw, sai to ɓe signalima wane yiɗi identifia be inde maɗa, a yerdake na a yerdaki. To a yerdake ma a accepta, to a yerdaki bo a wila ɗum. Mi tammi on paami. Jotta en mbawa nasten dow majum banni. Ɓawo to nasti dow majum kanjum maɗa dede a wawan janga dede ko mbima mai ɗo himɓe to dede to goɗɗo publie hunde ha journal maɗa ko identifie be inde maɗa, a yerdake ɗum publie o na a yerdaki. To a yerdaki a yiɗa ɗum publie o sai to ɓe ƴamima nden gerdanoɗa be hoore maɗa sai ɗon bo a wara activa kungel ɗo mai. Ɗo on to a yiɗi on a activata ngel, mi tammi on faami. Je ɓawo no to ɗo to a yiɗi ɗo a activata ngel, to ɗo jotta to a mari haje sai to ɓe ƴamima nden a yerdo sai a wara activa kungel ɗo. Mi tammi on faami boɗɗum. Sai a activa ngel banni jotta sai a acca ngel. To ɗo kala nde goɗɗo identifie be inde maɗa fu ɓe gerɓonete notification ɓe kolluma wane yiɗi identifia dede hawra be inde maɗa publia dede publication muɗum, to ɗum photoji to ɗum ɗume a wawan nasta dara ngiya publication mako mai. To ɗum fottanima ma a yerdo, to ɗum fottanama bo sai a wila ɗum tan. Ɗo on lawol koyngol ngol garɗen ha tindine. Jotta misalu ha en lorto ɓawo mi holla on isin to goɗɗo yewoyi identifie be inde maɗa mai dede no ɗum hollartama. Misalu jotta en lorto ɓawo en mbiya nastoy dede Facebook maɗa banni. Ɓawo to nastoy Facebook maɗa nda babal ha notification ji ɗo, ɗo on a warata a nasta. Ɓawo to nasti ɗo misalu to wodi mo identifie be inde maɗa yawwa, misalu nda oɗo ɗo, mi tammi on dari nda oɗo ɗo Yusufa Adamu, ɓe wi Yusufa Adamu Fusa identifié.
dede o edandi fiɓe inde am ha nder publication mako je o waɗi. So jotta to a mari haji ha a wila ɗum ni ko a waɗa hunde feere sai a wara mema dow ɗo tan, to wawata memi dow majum ɗum ɗo less a wawan a supprima dede notification mai, ma bo a wawan a désactive dede notification je identification je o waɗi mai ɗo to ɗum fottanayima. ɗo on lawol koygol ngol a tokkata a wara a waɗa ɗum. Mi tammi tindinore mai ɗo nde fottani on sakiraɓe, ngam ay sin tindinoje ɗo to ɗo fottana on dede on mbawai wigo min kal babal commenté min kabda min on bo min gaɗa ko waddangon vidéo je tindinoje fere fere. Wato Facebook ɗo ɗon tindinoje ɗuɗɗe ɗe hani gaɗen, amma ɓurna fu to min gaɗi vidéo ɗo ko larani Facebook mai ɗo to min mbiyon on bindana min les babal commenté to ɗum fottani on mari haje sin majum ko on gaɗa like min giya dede like moɗon ɗo famɗa ɓe dede commenté moɗon, non mai ɗo watta ɗum barana min ɓandu min on bo min continue ta min mbiya min gaddana on vidéo ji, amma sai ɓawa min giya yimɓe ɗo peɗinana min ƴamɗe dede gal ko larani WhatsApp e kaza no warete Facebook kaza no warete Facebook. to on mari haje dede tinnoje ɗe min gatta ɗe ɗo potta ɗon kabde min giya like moɗon ɗuuɗi, like dede kolel seɗa gal jungo ma nyama ƴetta alama kolel ɗo, to a memi dow magel ɗo hollay min lallai ɗum fottanima. non bo on gaɗa ko windango min dede les babal commenté on mbiya min dede tinnore nde min gaɗi ɗo a faydorake be mare nde fottanima, e min gaddana on dede tinnore e sore bo non mai ɗo min on bo ɓedde encourage ugo min heɓa min gaɗa ko waddonoy ko en tinninoje ɗe mareten haje. ɗum tan min pamani on sakiraɓe, ngam may ɗo on jarama. Nda numéro ji amin ɗon di WhatsApp, numéro ha gotama ɗo numéro amin Adamou Haruna, numéro ha gota bo ɗum numéro ha e kuliɗirawo am Salih Hassan, dede ɓen maraɓe haje matotirgo ɓe amin gal WhatsApp ko nasta nder groupe ji amin ko dede ƴama application ji fere fere on mbawa matugo min dow numéro ji miɗon matina bo ɗum numéro ji ɗi WhatsApp. on jarama sakiraɓe, ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna. Wassalamu aleykum.